monsieur le maire min camini kadi njurmam no feewi ɗumen ñalawma kadi mo ganduɗa ko ñalawma alet ko dimanche hawre 10 août ɗo e dawol ngesa Thiarno ala waɗi monsieur le maire e délégation timmuɗo min def commune makko fof anduɗa min ɗo artane ngesa Thiarno hawre dawol timmugol monsieur le maire waɗi fof kadi calminɗa kala inde nde e holto gonɗa maire ha gasa sagal muɗum ñaran hande gongal monsieur le maire bismillah. Alhamdulillah daroyde yettode dani Allah min jetti Allah no feewi kanko bawde tawde hande kadi ñalorma e hitande fof hankkadi heede duuɓi nogas walla capantati e machallah hitande fof yimɓe ene ngala e dartude gueɗal mumen e mbaɗo ngesa Thiarno ɗum noon hunde yettitede Allah hitande fof somin gari emin jiiya koye amen ko ɓuuri komin jiino koye amen min ko Elhadji Malick Dia mbiyetemi jeeyami ko Saare Mari ko ɗon jibinami Allah waɗi noon kadi ko ɗon keɓimi kadi laami ko commune Kandiaw e ko mandat am tataɓo woni ɗo 3e mandat mi yetta Allah no feewi mi yetta Ceerno en mi yetta dental fof mi yetta commune yimɓe commune am o hande kala ñalormo min banno dawol Ceerno ɗum dilnanno yimɓe fof surtout commune Badion o e commune Kandiaw hande no Allah hoddiri hitande fof no min mbaɗanno ni ko noon min mbaɗiri so min pokiri tan minen fof min tintodira hakke caye nogas e ɗiɗi hikka ngari eyi wowano fodde noon kono hikka kam machallah ɓeydima caye nogas e ɗiɗi ngari e otoji ɗi kay mataw ma hen otoji 6 walla otoji 7 ta jiidani e motoji e otoji tosoki e otoji mawɗi ɗi gaddu yimɓe tan yaha e otoji 7 e ɗum ko hunde yettitede Allah no feewi min jetti Allah no feewi min dañi weltare en tigi rigui noon hande population garoɗo o fof ar ɗaɓɓude ko gueɗal mum kala ko Allah feccima ɗum heɓa ɗum min mbaɗi yakare no feewi e Ceerno yakare amen ene woni e Ceerno no feewi emin jiiya joɗodirgol makko no wonno min ɓamtare min tawno jinnaɓe ɓe ne joɗodirgol makko min gari min jokki ko ngesa ndemama ha laaɓi min gari soñje jinnaɓe ndemno ha laaɓi ɗum min gari soñje ɗum noon jela mi puɗɗi soñje kadi min jetta min aldaka ko an 87 jinnaɗo o natti nde tan ɓe famɗi nden wonimi hakkillam arani e banggue Dakar barkalle oɗo Alhaji Mahamadou kanko waɗi kam addi kam Dakar ñalawma ngarmi Dakar jiimi ngandumi ko gonga won ɗo gila ñande mum Allah hoddirani masa wonde Dakar Ceerno noon Ceerno Ibnu Umar ko jiɗɗo kam no feewi omo yiɗi kam tigi rigui noon waɗi kam ñiiraɗo waɗi kam sehi waɗi kam jiɗo miɗon yafnomo inchallah haalde inde makko nde yafnomo Ceerno Tidiane ko mum ko haaletake hakkude am e makko machallah alhamdulillah rabbil alamin miɗo yetta Allah mi yettamo no feewi yettugol jinnaɓe noon ɗum ɗo fof jinnaɓe mbanno préparé hande noon miɗon garoy ɗo e ceerno men Ceerno Saliou kanko jeeya ko e nder département Madina Yoro Fula wuuro maɓɓe ne wiye Kulor kono jooɗi ko Dakar minen Dakar tawi tan ko Dakar amin min dendi Dakar goto kanko e Ceerno Kebe kamɓe ngarɗo hitande eyi komi musidɓe noon kono saabu Dakar o saabu diine o ɓeydi andude ɓeydi ɓattidirde min ɓeydi wonde min musidɓe ko min neɗɗo goto ɗum noon mi yettira Allah no feewi kanko Elhadji Mouhamadou kamɓe jogi mi jaara Allah mi jarama tigui Allah o jooɓo yalla mo moƴƴere ko kanko sababu yiɗi gol kam e dental Dakar kanko sababu hunde fof no sababu hande ɗon mi weltima no feewi Allah tawde kam oɗo ñawro woni ko weltade mawde mais ene gandi hitande fof hitande somin gari e mbaɗo guesa somin kooti emin jiiya koye amen ɓuuri komin galano ɓeydare tan ɗum ɗon minen ñaagui Allah tabata kala garoɗo yo Allah yoɓɓo moƴƴere kala garɗo ɗo hande Allah yoɓɓo moƴƴere mi yii hande dental ko won ɗo e o ri leyɗele jogui ko ari ɗo Guinée Bissau nan ɗo Gambie nan ɗo Mauritanie na ɗo Côte d'Ivoire na ɗo comment dire Gambie no Gabon na ɗo voilà ɗeɗo fof leyɗele hande en kawti mum mbaɗo guesa Mali na ɗo leydi fof leydi ene waɗi drapeau e Guinée Conakry fof leydi fof leydi waɗi drapeau muɗum ene eto fodde munde ar dartude barke guesa mba
yalla okki do ceerno yalla acca mo haabo ay juuɗe ene yaagi yalla cotti jan yalla junnu gurnam yalla barka ene ko Allah mbawden mo haalande Allah mbawden yaagaade Allah sina yalla junnu gurnam e ceerno ko jan oɗo nokku ko nokku darsi seeɗo mbawɗa gesa Allah andi ceerno yafarante ma waɗi sa ɗum ɗo tan ko haa goto fof ara heɓa foti heɓde koye makko ɗum tan ɗam tawa mbaɗa gesaji ɗa goto fof ara heɓa ko foti heɓde koye kanko sabu so waɗano gesa ba on ɗum ne heɓata wona men ni ko gataɗo tampaynayi tan voilà ɗum mi yettata no feewi Allah jarama ono radio ono jarama no feewi on garde wadde min interview pour haaldude amen hono min mbayi e dental hono min mbayi e gesa ceerno ma hono e mbayi e ceerno ɗum mi beltima no feewi commune Kandia o kadi département Vélingara woni ko arrondissement Sarakoli de commune o ko ɗon ɗira o woni frontiére Gambie hirnangue Vélingara min mbaɗi frontiére e Vélingara min mbaɗi frontiére e Gambie min mbaɗi frontiére e commune Bagnon min mbaɗi frontiére commune Medina Chérif commune o no mawni commune o cayi capanɗe jeeɗiɗi e cayi jeetati commune o no yaaji inchallah inchallah commune o ene wuuɗe fof ndemal nan toon gaynaka nan toon anne e fof machallah gueɗe gueɗe fof noon Allah ne walli min ene marsa anni en fof ɓe machallah ɓe mbaɗa golle maɓɓe foti ɗanneke foti wadde ko bange gaynaka enen gandi oɗo Alhaji Mamadou kalɗen ɗo wuuro maɓɓe ko ɓuuri ujunere nagge ko jogui wuuro o taɗa ɓuuri ujunere nagge ko jogui on jawdi ko woni Kandia machallah alhamdulillah to bange ndema ndemin gueɗo jasi min ndema tigi rigui noon min jaati hoorema komi producteur komi ndemowo eyyi commune Allah waɗi kam tan mi ara kono ko ndemal ngal ɓammi favori ndemal ngal ɓammi favori famde ko bange maaro mi heɓa temetere tonnes ko famde soñi temetere maaro hikka ni ko temeɗɗe ɗiɗi maaro laamu sori e jungo am yo fof département Vélingara eyyi commune sappo e tati temeɗɗe ɗiɗi tonnes maaro peccirmi e nder département ɗum huuɗi e tetede Allah ɗum ɗo fof ko barkalle e ɓaɗɗo ceerno wona doole wona jogal wona e dara barkalle duwaji de e yalla okke duwaw caggal barke o ko duwaw sa waɗi hay joguima duwaw kala ko jagguɗa Allah natta e yeeso ɗum ɗo miɗo ñaagui Allah kala garɗoɗo e haaju ko arde eno ardiri e ko acci yalla wallu en no monira kala joguiɗo haaju tiɗɗo yalla timmin haaju kala mo sellani yalla kellam en tout cas sukaɓe min mbaɗi yakar no fewi min ñaagui duwaw emin ñaagui ceerno duwaw sukaɓe saabu no hande sukaɓe ɓe jakora ko kamɓe goni ɓamtare leydi te sukaɓe commune Kandia ɓe miɗo yiiɗɓe e commune ji ɗiɗi foof ramna jii commune Kandia commune Bagnon gaari ɗo noon jiiru sukaɓe ni machallah ko himre tirtere no fewi eɓe jogui himme wawde wonde hunde o himme wawde heɓde hunde kam ɓeɗo sa yitan ɓoppi gese maɓɓe ɗeɓe gaari ɗo ko himme wawde hunde himme e wawde heɓde do ceerno o jibinanaɓe goɗɗum janggo ɗum noon mi yetta Allah mi yettaɓe no fewi enen jetta ceerno ene duwano on radio ɓamtare on radio commande dental Dakar TV mi samini on mi jaari on weltanimama on hitande foof min gaari ɗo on mbaɗami interview onen kalda e amen onon jajjina e wataw activité ji ɗi min mbaɗa kadi yalla junnu yalla ɓeydu woni Allah conta ha koye joni ma okkude haala ka ceerno Salim waɗa ko ɓeydi hen assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum ko haali ko tan gasdi ana kam en kan tan ko weltare ana kam en kan min kam andi jinaaki no ko bina makam wulu madere ko bara ka dawi e gaano woɗɗi ko mawɗo yen hana bila ko sahara kamɓe ko teppi ɓe gardanno garan ɗo yontere mi yiyanno ɓe garan ɓe pewne lekkede mi ɓawa kam kamɓe ɓe gueɗɗo han kamɓe ɓe naɓata nayi mike mi andata ɗon de ko Dakar ɓe garata hande pamani noon joni ko ɗum ɗo ko Dakar hande battumi arde hen Dakar eyi ɗum ko yettirte Allah no fewi ɗo ni ko Dakar min goni kono wonno miɗo yiɗno mawɗo o ko ɗum ɗo o yiɗi ɗum o himmiri ɗum ɗo tan woni komi welsinanta ko yiɗi min ande ɗo wonɗo kanko o natti kono hande ɗum mo welti sabu ɗum ɗo ɗum ko wonno ƴiƴam makko ɗum wonno waɗi kala ko mbaɗammi ɗum ɗo timmi welni tan yoppimi ara e tawi ɗum ɗum noon ko yettude Allah hen no fewi e jarde kadi sukaɓe sabu e hunde kala nde sukaɓe nangi
waɗi ko naade sukaaɓe ɓe waɗde kadi no tinnoji eɓe nganndi ko jam tan ko moƴƴere noon yo Allah yajjinan en yo Allah junnan en gurdam ceerno fi meɗen ko nafoore men tan no yo Allah junnu gurdam no hiro goɗɗi golle ceerno garɗen Sénégal moƴƴe walla ine yiɗi sous-région moƴƴe Madina waɗi sere ɗiɗo région ɗeɗo leyɗe sabu Madina woni koye frontiére leyɗele nayyi leydi Gambie leydi Sénégal leydi Guinée Bissau leydi Guinée Conakry koye hakkude ɗeɗo leyɗe koye frontiére ji Madina waɗi kadi ko ɗeɗo leyɗele sabu enen koye fof ko Dakar no foti ujunaji yimɓe garata ala to yimɓe himmota ko hay Saoudiyankoɓe ne gara Dakar ɗo firti maɓɓe ko jeeɗu Fulaaɓe ko jeeɗu Fula ɗum ko jeeɗu Sénégal ko jeeɗu Afrique gesa mbaka meɗen gandi neɗɗo adda milliard ceerno goɗɗo gara an ka miskino Allah gara ndemanama an gaɓe demande mum ko an sawabu no andi neɗɗo no wawi addude milliard taw wawa tampandemo kono jimmiɗo saare muɗum tampere goppa haajuma e hammuma e fof maɗa gara pafanamo pafan gotal andi beddenaa en jetti dendagal bandiraɓe commune on fof région o département dendagal ko ɗummi ari ñaagi Allah yoɓe Allah juna en gurme seere ɓe wadda men ɓe cella e sen Allah hokkaɓe kadi anniya maɓɓe e meɗen yidde maɓɓe e meɗen fandare maɓɓe e meɗen Allah waɗa mawɗon sabu ko weltare ene wayno minen kadi ceeɗe ɗon banggue on banggue ɗon toon ha faami Kolda yettinoɓe ono kadi gagati min jetti on min jarni sabu onon kadi kono caraf ono jejjin ono gandi ko yimɓeɓe ono ga arde min jettino min yetti assalamu
Jalal Dine Fakara Jalal Dine alhamdulillah taala wa barakatuh jarama samaro mi salmini ceerno min calmini dentalngal fof e ɗo inde sukaɓe sare alaji sori minen de komin sukaɓe tosokoɓe arde ɗo e gesa ceerno goto ena heɓa ɗum sappo saha mo ɗum gari fof ko yiɗare min jiita hen ɗum tagui emin coftani ɗum ila emin garanno oto goto joni ha miɗen garde ɗoɓoji jeetati ɗum fof ko yettude Allah e yettude ceerno e yettude dental ngal min calmini min juurima ɗo kay konngol ala juɗe saabu jinnaɓe no ɗo seere ɓe no ɗo minen komin sukaɓe tan min calmini lo mi salmini no fewi machallah salmini yo